Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande noon eɗen gari jangindema no nganndirta alkule mawɗe to bange e pulaar. Ko ɗeɗo alkule jangete e pulaar. Ɗeɗo alkule ko 32 alkulal woni ɗo. Kanje fof ko mawɗe, wadde paama ko ni alkule mawɗe bindirte. Waɗanima noon dow to 1 2 3 4 5. Sa ƴeewi bange ma nano, a nana dow, les mum ko e, les mum ko i, les mum ko o, les mum ko u. Wadde a faami ɗo a o woni ɗo, ko ɗon ba mawɗo woni, ɗon ɓa mawɗo woni, ɗon ca mawɗo woni, ɗon da mawɗo woni, ko ɗon ɗa mawɗo woni. Ayi ɗo e o woni ɗo, ko ɗon e mawɗo woni, ko ɗon fa mawɗo woni, ko ɗon ga mawɗo woni, ko ɗon ha mawɗo woni. Ayi ɗo i o woni ɗo, ɗo woni i mawɗo, ko ɗon woni ja mawɗo, e ka mawɗo, e la mawɗo, e ma mawɗo, e na mawɗo, e ña mawɗo, e ŋa mawɗo. Ayi ɗo o woni ɗo, ko ɗon keɓɗa o mawɗo, e pa mawɗo, e ra mawɗo, e sa mawɗo, e ta mawɗo. Ayi ɗo u o woni ɗo, ɗon keɓɗa u mawɗo, e wa mawɗo, e ya mawɗo, e ƴa mawɗo, e mba mawɗo. Mba noon mbatta ko muh e beh ndindinta wonta mba. Nda mawɗo ko na e nda ndindinta keɓa nda. Ko na e ga mawɗo ndindinta keɓa nga. Ko na e ja mawɗo ndindinta keɓa nja. Ɗo noon luural nan ɗo. Ɓe hen mbi ko koƴombowal, ɓe hen mbi ko qa. Ɗo noon ko luural. Ɓe hen mbi ko qa, mawɗo yo watte hen. Ɓe hen mbi ala qa o wona pulaar ko arab jiggaɗo. Ɓe hen mbi waɗi koƴombowal tan fawe ɗon, timmitina 32 alkulal. Nden noon alluwal men nan ɗon, jangen gaynen ɓaren. Bismillah. A mawɗo, ba mawɗo, ɓa mawɗo, ca mawɗo, da mawɗo, ɗa mawɗo. Jippo les. E mawɗo, fa mawɗo, ga mawɗo, ha mawɗo. Jippo les. I mawɗo, ja mawɗo, ka mawɗo, la mawɗo, ma mawɗo, na mawɗo, ña mawɗo, ŋa mawɗo. Jippo les. O mawɗo, pa mawɗo, ra mawɗo, sa mawɗo, ta mawɗo. Jippo les. U mawɗo, wa mawɗo, ya mawɗo, ƴa mawɗo, mba mawɗo, nda mawɗo, nga mawɗo, nja mawɗo, qa mawɗo. Ɓe hen mbi ya waɗa koƴombowal gitta qa o. Ɓe hen mbi hoto ya watan qa o mbasa addude koƴombowal. Ko woni fof tan janngu mbawa certa e luural. ƴettu kuƴol ma e karne ma, mbañotoɗa janga e ɗigga. A hoolaki hoorema, ƴeew camorɗoma, ɗakkoɗa sara makko, holluma ha jiita alkule ma ɗo ɗe kaaɗi. Ɗo so ɗiggi a sirti e majjere
kala ɗo alkulal mangal winda ka jangowo. ko musidɗo mon giɗo mon almudo mon nder e bowal Yaya Ly kawla Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. sa dañama saggitma noddu en e 00221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp men o ngara caggitoɗa a saggani ko ɗum jinmi. yo Allah wallu, yo Allah newnu. ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly kawla Sénégal. Alhamdulillahi bil alamina. on jarama. wassalam.